ونعوذ من شر الأنام بربنا والحاسدين وما يروم لئام. وقدمت يا رمضان يا الحمد لله الذي أنزل القرآن وبين فيه أحكام شريعته أبلغ البيان، وشرفنا بحفظه وتلاوته وتعبدنا بتدبره ودراسته، وجعل ذلك من أعظم عبادته. كتاب كريم مبين، حبل عمين متين. وأصلي وأسلم على سيد الخلق الناصر الحق بالحق محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه، وعلى آله الشرفاء النقباء وأصحابه النجوم الزاهرة النجباء. ورضي الله عن شيخنا وممدنا وقدوتنا أبي الفيوضات والبركات تاج العارفين إمام الأولياء والزاهدين أحمد بن محمد بن الصالم التيجان، وعن خلفائه ومقدميه وتلاميذه أجمعين. en garte yewtere men ɗo e télé men télé bedda taw koyi e ƴettude ganarma émission mo ganduɗa yewtude bandiraɓe ɓe, taw ko émission promotion mo ganduɗa eɗen kalani hen mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam. won noon sen kaali mouhammad ko allah adi haalde mouhammad, sen deƴƴi mouhammad ko allah adi haalde mouhammad. allah wimo annabi sallllahu alayhi wa sallam ko kanko allah wiyata daha, ko allah wiya ko kanko allah wiyata yasin, ko kanko allah wiyata sa nukri uka fala tansa, ko allah manti guitema ko allah wi ma zaga al basar wa ma daga, allah manti ɓerde makko wima kasaba al fuadu ma raa, allah manti ñaamo makko wimo wala takhuduhu bi yaminika idan lartaba al mubtilun, allah manti moƴƴude haqqille makko allah wimo sa nukri uka fala tansa, allah manti ko wiite an yitmagal makko allah wimo wa wajadaka ailan fa agna, ɗum ko basal makko. allah wimo wajadaka ailan fa agna fa amma al yatima fala taqhar, ɗum o allah ne manta kanko mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam. alam yejidka yetiman fa awa, ɗum ko yetimagal mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam. allah wimo wa innaka la ala khulqin azimin, ko capacité mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam. allah ene manta ɓayre mouhammad, allah wi wa rafa'na laka zicrak. allah ene manta mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam e lelgol mum, allah wi ya ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir. allah ene manta ɗoygol mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam, allah wi ya ayyuhal muzammil qum illeyla illa qalila nisfahu aw unqus minhu qalila. wadde sa haali mouhammad ko allah adi haaldemo, sa deƴƴimo ko allah adi haaldemo. o wiyete ko mouhammad bun abdullah bun abdulmutalib bun hashim bun abdulmanaf bun qusay bun kilab bun murra bun kaab bun luway bun ghalib bun fihr bun malik bun nadr bun kinana bun khuzayma bun mudrika bun ilyas bun mudar bun nizar bun mad bun adnan sallllahu alayhi wa sallam. lamma tagala nuru mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam min zari jaddi abdulmutalib, nde annabi annore annabi o sallllahu alayhi wa sallam ummi e keecitani ko biteɗo abdulmutalib إلى ظهر والده عبد الله والد النبي على قدره وانتشر فضله. أين النور دي أمي كيتي تانيكو أري كيتي كويتي بامكو هلون عبد الله. on saha noon ay ko woni gonga tan wala hakko anna allah tahara usulahu, ay ko woni gonga ko allah laɓɓini lasli mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam. cheikh ene wiya wa hada al fadla min asrin ummin wa abin wal judude bila malami. ƴeew mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam yumma ko moƴƴo asli mum ko moƴƴude, bama ko moƴƴo lasli mum ko moƴƴude. wadde lam tazal fi dama'iri l kawni tukhtaru laka ummahatu wal abau ma madar fataratu min arrusuli illa bashara qawmuha bika al anbiya. أين أرن على مالك وعبد المطلب من بعد مر إلى فتاة ظهورة ذات المجد والكرم. الله أكبر. يا أنصح عند أري هاتون ده أنور ده إجي كيتي تانيك أري كيتي بامك فتزوج عبد الله بآمنة البتول وبنى بها في شيء أبي طالب فحمل بأفصح الأنبياء لسانا. جاود عبد الله ركع ومر على امرأة تضى بفاطمة نو ويرتي فاطمة ناتو فادن رزمي دابو عبد الله أري جمد يوم محمد صلى الله عليه وسلم. on saha ala abdoullahi no foti yarete, abdoullahi ne yaari on saha duuɓi sappo e jeetati. alhaji malik wa hasa isaka abdoullahi sayidina hadwan ha tongo ne rokkuma ko wiyete jeetati, dele rokkuma 4 4 plus 8 rokkuma 12 wawno rokkuma 6 6 plus 12 rokkuma 18 wadde 18 ans ba mum rasulu sallllahu alayhi wa sallam waɗiri galle yumma kono yaari 16 ans. allahu akbar. kanko noon
o rondima woni jamma mo mariage o waɗi mo hurti o kanko yummum rasulu sallllahu alayhi wa sallam ko fi chibi abi talib koye galle abou talib woni mo ganduɗa hoorema biyeteɗo abi talib ko bamum sayidina aliyu oɗon e bamum nelaɗo rasulu sallllahu alayhi wa sallam kamɓe jiidi yumma e baba wa fi awali leylatin min layali hamdihi sallllahu alayhi wa sallam ughliqat ababul jahim wa futihat ababul jinan ay jamma mo annabi ummi keyti babum telli a ranga yummum on sahal jeygol soka haɗa nguleki ki yettade yummum rasulu sallllahu alayhi wa sallam on ñalawma aljanna uddita mere keneri aljanna e urugol aljanna ene mabɓo e yummum rasulu sallllahu alayhi wa sallam allati malik wi leyla al arubati halla durru fi rajabin summa almunadi yunadi musbi alfahimi sallllahu alayhi wa sallam ɗum woni koko arwande jamma jibinede mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam واهتز العرش طربا ومال الكرسي عجبا ونرق دواب قريش بالمقالة العربية وقال همل برسول صلى الله عليه وسلم العرش dilli ngam weltare kursi oñi ngam weltare on saha goni kullon mana jawdi ɓuraycenkoɓe lama o faye jawdi makko wiye umma saɗa ora jawdi ndi wiye yaltude wuuro ala mouhammadou jippima ranga yummum jippima e ummima keeci bamum telli ima e ranga yummum allahu akbar wa farad wuhucu lmasharik ila wuhuci lmagharib kullon gonkon funnage ɗo dogani hirnage gonkon rewo dogani worgo gonkon rewo dogani worgo haɗi potiri ha kunto goto fof wono kam ko jaa toon o wi min jaata ko waɗede communiqué min jaata ko waɗede publicité min jaata ko ɗakkoyde affichage min jaata ko waɗede ilan holɗum annabi sallllahu alayhi wa sallam jippima e ranga yummum ƴeew kullon ya rasulallah sallllahu alayhi wa sallam وبشرت هيتان البحر بعضها بعضا بظهور النبي صلى الله عليه وسلم جاو ليد دونغو سيدر دونغو جندر دونغو ngelo دونغو haddanu دونغو safdu دونغو ganarma balew دونغو ganarma ko sidere دونغو giccal jaw yalti e maayo dum yalti e geej dum yalti e ganarma ay ciangol ena dogane murhay ceenal ena dogane ngabbay kaaji ena dogane toway ledde holko wiete liim hol sidere hol dow jeeri hol jandere hol dow jeeri hol mbotu hol dow jeeri hol hoddano hol dow jeeri ɓe mbi ko warata koko itta mouhammadou te limaranga yimmum ko on publicité ari mum yimmene kawa ɗum ha coyni mbati ha coyni nduula ha coyni ko wiyete geddiri ha coyni ko wiyete ganarma ko wiyete ligui en dogde ben peƴƴe en muure geeji en suppiro hol mbarodi hol nder ndiyam hol ganduɗa hoorema hol no wiyetono hol geddiri hol dogde geeji min mbiya ko waral koko itta mouhammadin rasul sallllahu alayhi wa sallam jippe mo e ranga yumma kadi mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam omone e ranga yummakko walam tajir ummuhu fi hamli taaban wala siqalan wala huzulan wala mastal alami yummakko nde ƴetti reedu dañani toon tampere ha nenam wayam yo ɗum heɓani yummo rasulu sallllahu alayhi wa sallam wala siqalan wona teddede wala huzulan wona yorde terɗe wala mastal alami wona wayam nenam est ce que sallllahu alayhi wa sallam وكان فضل حمله في ليلة من ليالي رجب كان محمد صلى الله عليه وسلم جيبي رانغا يومك كلور رجب هل جبنا كلور مولود شيخ ومولده بمكة في ربيع بإثني عشر ميلاد الهمامي وجبنا كلور مولود لور دون ياري sappo e ɗiɗi ñalawma wonno ko altine wuro ngo wonno ko makka sas fam tawaɗo wiide ko saffaw clinique mo jibina o wiide ko suuɓu leydi mere ko jamma o jibina walla ko ñalawma cheikh wi o ganawa jamma o jibina ñalawma est ce que sallllahu alayhi wa sallam wa kana fi badri ummihi yusabbih wa yuqaddisu zata rabbihi ay o woni nder reedu yummakko o wiya subhanallah omo woni nder reedu yummakko o wiya alhamdulillah omo woni e reedu yummakko o wiya la ilaha illallah ke wa kana فكانت أمه تسمع تسبيحه وتقديسه يمك أنا ننكو ko sennata Allah ko yumma ko ena nanno ko yettanno Allah ko yumma ko ena nanno kadi ko waɗanno haylala ko est ce que rasulu sallllahu alayhi wa sallam waha fi badniha taw on woni e nder reedu yummakko nde annore mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam ñiiɓe e nder reedu yummum
annabaɓe ɓe ngari eɓe beltiniri yummum rasulu sallllahu alayhi wa sallam saabu mbi a ronima ɓurɗo windere a ronima ɓurnaɗo windere a ronima cuɓaɗo windere a ronima dandowo windere a ronima lasli windere woni mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam lewru ara wonni ndu hol garɗo ari ko baba adama sallllahu alayhi wa sallam baba adama noon wa bacharha ene weltiniri yumma aminat ene wiya bi anna hamalat bi shafii il musnibina ande a ronima gandanma tefuno yimɓe bakatuji yowma zihal ñalawma ɓittodiral ñalawma pindiral pulgaji fama zaratil ambiya wa alayhim salatu wassalam sayrani annabaɓe ɓe yatuna ilayha eɓe gaare yummum rasulu sallllahu alayhi wa sallam o yubassirunaha ɓe beltiniri yummum sallllahu alayhi wa sallam bi anna hamalat bi sayidi sadat ande a ronima ko ho windere o waman khadabahu llahu min fawqi sabi samawatin ande a ronima mo ganduɗa allah noddi ɗum to do asmanuji walamma jaa sharu rabil awwal ha sallllahu alayhi wa sallam nde lewru mawludu ndi yonti annabi ene jibine holko ari tan hadara leylatu mawlidihi almuniratu wastadda bi aminata dalak bila wajin wala sikamin yumma ko ronki yaltude galle mum mais wona tampere wona nguleyki wona tension montude wona ala ko kewata ko kewa e suudu makko kanko aminata yummum rasulu sallllahu alayhi wa sallam wa kanat ummuhu wahidatan fi manziliha fa dakhalat alayha niswatu lhuriyatu wa maahunna asiyatu bintu mazahim wa maryam bintu imran ayo woni nder galle makko ha dental rewɓe aljannaji ɓe gari eɓe gonde asiyatu bintu mazahim joom suudu firawna eɓe gonde maryam bintu imran eɓe gonde ummu kalsum joom woni banum debbo annabi moussa holko ɓe gari tawtorede joom galle mabɓe ne jibine saabu mouhammadou oɗo jibinteɗo hande ko kañum restoytaɓe janggo to aljanna kanko yummum annabi isa ko annabi restoytamo kanko ganda asiyatu bintu mazahim joom suudu firawna ko annabi restoytamo kanko ummu kalsum ganda banum debbo annabi moussa ko annabi restoytamo eɓe gari tawtorede est ce que sallllahu alayhi wa sallam ɗum hankkadi ari ɓe gayni ɓe kooti hol garɗo ari ko yumma hawwa wondude e saratu woni joom suudu annabi ibrahim ɓe gari kamɓene holko ɓe gari ko muñidde ɓe gari ko weltidde ɓe gari ko welnude ɓe gari ko felsidde a ronima tefanowo windere a ronima ɓurnaɗo windere a ronima danɗowo windere woni mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam mo ganduɗa kañum seydul kawnayn alhabibu zeyn kanko woni ɓoratel ayn on saaha yumma hawwa wondude e saratu joom suudu annabi ibrahim ɓe gari holɗum muñidde woni mana ɓe gari felsidde yummum rasulu sallllahu alayhi wa sallam saabu o rondima mo yimɓe panno o rondima mo ɓennuɓe ɗaminno keɓani hankkadi aroɓeɓe ɗamtidima sababu nde o ari kanko rasulu sallllahu alayhi wa sallam ha ɓoyi kanko yumma aminata o woni e nder suudu makko o soyni worɓe ene goni e dow weeyo jaɓɓani leydi ndi nanguiraki asmano eɓe jogui koppuji ɗi ko kalis nanguirɗe ko kanŋe ndiyam nani nder koppuji wiite ko salsabil ɓe mbimo aminata yar o yari kala ko hulno e jibinirgol allah dandimo hen ha paari o yi rulde ene ari ha dow huɓere makko ene jiimi hen ha paari kanko yummum annabi sallallah alih w sallam o wi gandanma en dewri ene ummi dow aljanna ene juuri e dow suudu makko ene mbaɗi hen cercle mana ene bangui hen holgoje ɗe ko kanŋe bulaji bibje ɗe ko kanŋe yaɓude gandanma ko wiite nuwetono koyre ɗe ko kanŋe ko wiite jawhar est ce que jibinirgol mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam seerani kanko yummum rasulu sallallah alih w sallam o wiya kawisaji seerani omo wiya kawisaji seerani omo wiya kawisaji ha fajiri feeri jamma ari wi allah rokkam annabi jibineyam allah wi ya jamma ma heɓgaɗal ma ñalawma ari wi allah rokkam annabi jibineyam o wi yama heɓgaɗal ma est ce que sallllahu alayhi wa sallam jamma ari o garwa caggal gueeƴe o jibinoya wendoɓe jamma heeɓi gueɗal mum ñalawma heeɓi gueɗal muɗum ni woni allah fecciri jamma e ñalawma est ce que mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam kanko noon yumma aminata nde yi hankkadi ha jamma o woɗɗoy ŋatowere nde nanguimo annabi sallllahu alayhi wa sallam yalti e reedu yummuɗo yumma safa on dari nde annabi yalti e reedu yummu waɗa ceeri cheikh wi wa yajibu alayna ma asra alhajirin wassamin alqiyamu inde zicri mawlidi sharife tasiman liqudumi zatihi bahiyati o wi wadde ene waɗɗe men enen heeɗiɓe ene waɗɗe men gandarma enen ganda tawaɓe mawninen zati mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam annabi nde yalte reedu yummum omo jalbano nangue annabi sallallah alih w sallam no yalte reedu yummum omo duha nde annabi sallallah alih w sallam yalte reedu yumum wuddun taƴa nde annabi yalte reedu yumum guitene pina nde annabi sallallah alih w sallam ari kono moƴa tekke nde gandanma mbaɗa ya rasulallah sallllahu alayhi wa sallam annabi yalte reedu yumum ari gandarma isli
annabi yalta reedi yumo tan sujjani joomum nde sujjani joomi ko de o ummi o jotti o daara sowna o ɓaaji woni ngol ɓaajugol joom fiyako joom kongo o ari ko o woni padanoɗo o woni mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam o isli o wi alhamdulillah malaikaji ne mbinum yarhamkallah ya hayra al anam en gardi ha ɗo inchallah so Allah jaaɓi yewtere men faande ma en jokkiɓe en gari ha jibinirgol mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam ma en mbaɗa étape par étape ha jettuɗen holno annabi sallallah alih w sallam holno muyniri holno mawniri holno nelira so hawri e welede gueno so Allah jaaɓi inchallah fa ahmadullah ala intihaihi ka hamdina iyahu fi ibtidaihi fa nasalullah bimahdi l karim salatu ala nabiyi l ummi wa alihi wa sahbi zawi l huda wa kulli muslimin wa man biktada sallllahu alayhi wa sallam